ɗo gonɗen ko e dimat. Dimat wuro tarikh, dimat wuro lamorgo toro e belleldi. Ma mbiya e ngol lappol ngol rendo Cheikh Oumar waɗe gardogol ceerno Nouro ko pele deftiɗe ndewno. Pele Cheikh Oumar garnoɗe juurade Elimane Boubacar Kane ko kañumen tan deftiɗe ndewno. Kono ngol ko rendo Cheikh Oumarul Foutiyou fedde sosade joni ko ina wona duuɓi 23 woni wadde lappol e nder reedu Fouta ngam hollirde ko golla kono kadi ngam hollirde ɗo faya. ɗum ko caggal moɓodiral ngal ɓe mbaɗi. So lappol waɗama e nder reedu Fouta noon fuɗɗorama tulde dimat, eɗen mbawi wiide ngol gasi dañde woni. Yo tulde dimat ɗo noon jaɓɓiɓe ko galle Jaagaraf dimat, ɗonne kadi koko wanno watti. Ko teddugal dimat so tawi ko Jaagaraf dimat nawno leetere wonde Fuutan yiɗi wurtinirede Cheikh Oumar, Fuutan yiɗi teddinirede Cheikh Oumar, Fuutan yiɗi artiranede Cheikh Oumar, ko Cheikh Oumar gonnoɗo Dinguiraye, Cheikh Oumar gonnoɗo Bandiagara, Cheikh Oumar gonnoɗo Sékou, Cheikh Oumar janoɗo Sokoto, Cheikh Oumar janoɗo Misra, no artire Fouta en nawte Halwaar ko Jaagaraf dimat nawata on leetere e khalifa Cheikh Oumar, ko gueɗal dimat, ko teddugal dimat. E nder ngal ɗo pottital kadi ina jogii sababuji kewɗi, sababuji duttotoɗi to banggue tarikh, kono kadi sababuji duttotoɗi to banggue enɗam. Enɗam hakkude Cheikh Oumarul Foutiyou e Elimane Boubacar Kane, tarikh Jaagaraf dimat darnede darino gila hanke hecci hanke ha yettinde hande. wona dimat bismi wona dimat bismi hande ko Elimane Boubacar bismi hande, ko Elimane Boubacar bismi hande, ko ngal koyngal, ko ngal koyngal garɗen hesɗitinde hakkude dimat e Cheikh Oumar e Cheikh Oumar al Fouti. ɗo rokkodirno e Elimane jungo ɗo rokkodirno ɗo Elimane jungo ɗo e ɗo ɓe darino ɗo e ɗo ɓe darino ɗo ko ɓe gadodirno ko e ko ɓe gadodirno ko on aadi garɗen hesɗitinde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko yimmum Cheikh Oumar wino Cheikh Oumar yaato kawma Elimane Boubacar, ko kaw makko Elimane Boubacar sono ganda ko kawmum Cheikh Oumar, ko ɓe enɗam direct woɗɗani asko ala ɗon. Yaato kawma ko mawɗo, ko jiyaɗo Allah, hade ma wadde hay hunde ya jewtida e mum, ha nana ko wima e ko gadduɗa ko. Wonno wali yo Allah so hollama Allah tan yiyata. Cheikh Oumar ne yara duuɓi 20 so fawi heewani, Elimane Boubacar no yara duuɓi 100 mankata ko seeɗa. ɓen so nanodiri kay ko Allah woni ɗon. jarawo duuɓi 100 mankude seeɗa, jarawo duuɓi 20 mankude ma Allah hedde ɗon, so nanodiri ko Allah woni ɗon. On nde jaɓi nde noon haɗani e jaɓde wi ko ɓesgam naninda, min komi nayejo kono yaade mabɓe, ɗum dimat no andi ɗum. Hande ararayi Jaagaraf dimat woni koye juuɗe Jaagaraf Amadou Dia, ko kanko kadi bismingol ɗo lappol hesɗitinde gilli, hesɗitinde on ɗon aadi. Ko ɗum saabi kadi rendo Cheikh Oumarul Foutiyou kañumni ƴetti oɗo fartange hollirde wonde sabu darnde Jaagaraf Amadou Dia, sabu pellital Jaagaraf Amadou Dia, sabu karay siragal Jaagaraf Amadou Dia, sabu darnde nde o dari hande to banggue jokkere en ɗam e wallidde famarɓe doole, e rendo wi heɓtini golle makko alay saka waɗanamo ararayi. On ararayi noon ko seedam faagu kollirowo darnde makko, kono kadi nguɗo seedam faagu ko wiyete ordre de mérite mo Cheikh Oumarul Foutiyou tawa ko rendo waɗi ɗum e sifande ceerno Nouro. Jaagaraf ko wanno ko rendo eno jogui teddule hokkata, no jogui ko wiyete chevalier ordre oumarien de mérite, ko diplôme mo galle Cheikh Oumar waɗi
idi hokkede diplôme o ko Ceerno Bachir e médaille o ko médaille kanŋe fewna ko Allemagne ko jawdi ha heewi waɗa hen no teddinire kala mo gueɗal mum laabti e ligganade Cheikh Oumar e yidde Cheikh Oumar ene hokke oɗon médaille saabu golle mum e gilli mum Jaagaraf diman noon golle mum e gilli mum fof ne hawre e ɓesgu Cheikh Oumar gila rendo jibinaka gila rendo arani ɗum noon min jiiɗi waɗandemo décoré min mbaɗa décoration Dakar kono min jiiɗi waɗandemo décoration koye dimat à titre Jaagaraf Halwaar min pirtani ko dimat waɗi ko noon ko fondation مؤدي ويكله تعال صلاة على هدي الورى بصفائه شكمر سلام على من لهم بدوائه سلام على من حسنا بزكائه يفرحنا الإسلام وخرق هبائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا oɗo ɓatake noon ko hollirde wonde Amadou Dia gaga waɗede ɗum Jaagaraf dimat waɗama Jaagaraf Halwaar waɗede Jaagaraf Halwaar noon ko wiyede ka Jaagaraf Cheikh Oumar ka Jaagaraf rendo lowdi ɓatake o ko niwi fewde e Amadou Dia Hamet Demba Jaagaraf mo dimat fandare ɓatake jettor e teddungal fedde rendo Cheikh Oumarul Foutiyou ina jogii teddungal e belamma mawɗo e habrudemo rewde e oɗo ɓatake wonde an Jaagaraf Amadou Dia a waɗama Jaagaraf Halwaar caggal nde gonɗa Jaagaraf dimat kono kadi ina waɗanma jelogal inniragal ordre oumarien de mérite saabu golle ɗe golliɗa e nder duuɓi 23 godal ngal nde ɗo fedde e nder ɗum min Ceerno Nouru gardiɗo fedde nde mbeɗa yettuma hen kaddi jettor e dow indi rendo Cheikh Oumarul Foutiyou e dow indam heerindi e ngolɗo keptingol e nde ɗo darde nde dariɗa suɓedemo nde ɗo titode Jaagaraf Halwaar yanta e Jaagaraf dimat yantude kadi e waɗanedema ngal ɗo jelogal sikki ala hollirta ko wona tan hoolare nde min jogui e ma kono kadi tindemo e darde nde dariɗa ɗum ɗo diwti tan wonde ɓatake faade ma keptinowo golle ma e darde ma duttowo mo teddungal e darde nde dariɗa darde nde meeɗa dañde sikkitare gam dusde yiyande rende Cheikh Oumarul Foutiyou beele ene sohlini siftinde jeeyedemo hen kono kadi wondemo hen pelliɗɗo aadi yanki e nder ndeɗo fedde e nder ɓesgu Cheikh Oumarul Foutiyou ɗum jiidani e darde nde dariɗa jamme ñalawma e dendagal golle ɗe fedde nde ummini ɗe fedde nde yuɓɓinta kam en ko ɓesgu Oumar yuɓɓinta e kala saaha jungo ma ina yiye hen ala haɗani ɗon tan mbeɗa sikki e seedantagal ina yona tan ɓatake jettinoɗo Ceerno Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar to leydi France to e saaha nde wonno toon e safara gam habrude ɗum darnugol rende Cheikh Oumar aɗa jeeya e yettinɓe ɗum e nder ɗum rende Cheikh Oumarul Foutiyou kañumni ina jogui pellital e darade dardade ma beele ina yetto fandare mum nde ɗo darde nde dariɗen gam ɓurde mawninde golle Cheikh Oumarul Foutiyou to dimat e to Halwaar e dow ñaganademo nde Allah rokkata ma woni e dendagal kilifagal pawagal e dow ma mbeɗa ñaago jomiraɗo tedduɗo nde renatma e kala gonkaji e nder yurmede mum nde alaɗa haaɗi rokkuma kadi an e wondiɓe ma duusoɓomo woni duumotoɗo e nder golle tedduɗe ɗe dodiɗa nder darde nde dariɗen e dow ñaganademo nden ka Allah e barke Cheikh Oumarul Foutiyou e dendagal golle ɗe gollotoɗa mbeɗa wima an Ceerno Amadou Dia jaɓɓanoɗa min calminali amen ɓurɗi teddude ɓurɗi kadi hormede Nouru Cheikh Oumarul Foutiyou guide moral fondateur de rendo Cheikh Oumarul Foutiyou joguiɗo konngol galle Cheikh Oumar